WINNDERE. batte haqqillaji ko yahate ko ne leeri nde ɓe ngari ɓe gadi ittude fof ko liggotonoɓe port 700 personnes temedde jeeɗiɗi neɗɗo suka fuutanko itta natti liggade LONASE même chose kamɓe ngala programme Amadou Ba jogui programme sukaɓe e rewɓe batte haqqillaji ko yahate ko onon jeunesse onon kaltete onon rewɓe Amadou Ba jogui projet ɗiɗi sukaɓe e rewɓe batte haqqille oɗo bulletin o woni bulletin Amadou Ba edi keewi hen noon wona hen jogui baɗi ni kono kanko tan waɗi ɓokki kamo heftinani photo ngo yo ƴeew ɓokki ki min jiiɗi ko woto o ñande woto woni importance yimɓe pina law guutoya law mbasa fadde atay mbasa fadde botta hoɗo hay goto def bottani ko feet mbaɗoy tan feet ko hirande hay goto def bottani son pini tan ala def bottani son pini tan jeehe guutoye mo ganduɗon sehil ma ɓiye miñe kala mo aɗa andude no ɗum wotoya par ce que jinngol a wawa jinggude ala carte so ala carte ala importance ko goto o tan jogui importance onon jeunesse sohla min cohlani goɗɗo babiraɓe haal mumen haalaka ɓeɗo yimɓe foti gandi kamɓe ko ndiɓe mbaɗi kamɓe ƴiiƴam mabɓe ɓuuri foof onen sukaɓeɓe haqqillaji koko difta gattile haqqillaji ɗi gandu ko yahate ko fewani ɓe so andi mabɓe so yettima walla ene fof e geggat min ko ƴiiƴam ɗam jinggananmi wona ƴiiƴam ɗam ƴiiƴam ɗam ko ɗum min ko ɗum umminimi mi haalin noon ko ɓooyi mi haalde e oɗo e baboy mi haalde Maymouna Sow mbimi commune Wouro Sidy ala wuuro ngo mi anda ko ɗum gon ala wonko jinnomi noon kono mataw Allah hoddirani jinnomi guilan heddi hakke lewru commune Wouro Sidy kala wuuro galle porte mi yetto ɗon mi famle yimɓeɓe ko yaate ko par ce que ɓe ganda ko yaate kadi eɓe mbeeɓi funtude eɓe mbeeɓi wadde corruption neɗɗo sokkama 10 000 francs tan wiyata hankkadi ko galle mum moƴƴi tawa noon anda ɗum wona intérêt muɗum jinnomi noon ko yettade commune Wouro Sidy fof no fottiri kala commune Wouro Sidy wuuro wongo ɗon neɗɗam nan ɗon wonay liggade mi famna ɗum liggo hade wote arde min noon mbami liggade koto jeyami ɗo gallam o oɗo o gallam o no waɗi 50 kartal gallam ɗe min komin huufi ɗum kadi yimɓe wuuro o surtout e rewɓe ñande fof ne namnomi idi enen kam holno gurɗen mbimi wonta mi wawa haalande noon komi yananaka wonta fenan neɗɗo wonta Allah hokka neɗɗo hunde mi weyi haasito ɗum kala en pami juuɗami suudu kaba mbimi gassi kala ko Allah hokki neɗɗo ko Allah hokki ɗum Allah ɗanaki ko neɗɗo ɗani ama Samba Kane minen mbaɗatno politique table wadde neɗɗo noon sa wi aɗa yiiɗi neɗɗo a daroto sa yi aɗa yiiɗi neɗɗo a daroto wona mbiɗa yiiɗi neɗɗo tan mbiɗa jooɗi gallam mbiɗa deeƴi ala ɗum nafata il faut liggoɗen en jii ko kewi ko oɗo gouvernement Allah wi faman ñamal misqala zarratin hayran yaraw o wi sa waɗi ko moƴƴi min jomiraɗo mi yoɓma ko moƴƴi sa waɗi ko boni mi yoɓma tan ko boni enen daroɗen wona tan eɗen jiiɗi Amadou Ba tan eɗen jooɗi en mbatta haydara min yeehi ha mbimi miɗa ƴetta mobilisation miɗa ƴetta moyen am mi yetto guure ɗe min de kala mona nananami waranta ko Amadou Ba mi wawa noon forsude hay goto mi wawa ɗum kono mami welno jomum pour beele ne ara am ko jinmi ko anani tinnoɗen daroɗen kaɓɓen centraji men mbaɗen hunde foof kalden e yimɓe men puntodire munen après ha Allah o hokkamo majorité assemblée nationale ko haalde kanko tan goto wawi yoltude leydi ndi hande woni koye dande ma gueej so Allah walli jogoto wallude Sénégal o heɓa majorité assemblée après o firta ɗum ha laaɓa min ko ɗum tan jino bisimilla moon noon mbiɗa welte e garal moon ono Idy Gassama min gandimo no fewi kadi wona hande kadi min puɗɗodiri e makko kanko Idy Gassama min puɗɗodiri e makko foyi kadi min caggal Allah e caggal makko kala ko dari guel suba ha nangi wuuro amin peƴƴa kala ko joofi min coppat minen sowa wurtinaɓe ɓeɗo minen ɓeɗo sowa wurtinaɓe ɓe kala ko joofi amin jogui jeunesse amen en jogui association amen kala ko joofi min donkuno dañi komi gardiɗo ɗo tan ko salli ala Mouhamadou amin caggal Allah noon caggal kaw Idy ko kalɗa ɗo kadi min kalta ko ɓurɗum ko fate Amadou Ba
ko raɓɓikinade tan Amadou Ba kam au moins gueɗe ɗiɗi ene foti tagde neɗɗo wotanamo enen wonɓe ɗo ɓe caggal ko mbiɗa ko ƴiƴam men ko banden ɗum tan te kadi eɗen koolimo ɗum tan ne jari gotanenmo ko wona ɗum ko jiiɗen ɗo joni ko hulɓinima no feewi laamu darigu ɗo joni ngu gila ɓe jooɗi ha joni yimɓe puɗɗima hulde en tout cas anduɓe ko woni administration anduɓe ko woni laamu anduɓe ko woni économie anduɓe ko woni développement wuuro anduɓe ko no wuuro yarata yeeso min puɗɗima hulde par ce que maale muɗum ala ɗo taw mi anda ko janggo addata kono maale mum ala ɗo on jii économie ji ɗi économie o fof koko dari prix ji denrée alimentaire ko yimɓe codanno sukaraji en courte carte en fof ko ɓeydi kadi liggeyaji gonnoɗo surtout enen diwan men o ko liggetanoɗo ko fof koko dari lawol dande maayo fuɗɗanoma wiyanoma oɗo saaha joni tawanno yimɓe ɓenni wawde kono ha joni lawol ngol koko dari aéroport meɗen min cikatno hikka so yimɓe gara ga henna koye avion garata sa yetti Wourossogui ƴefta auto paya to paɗa foof ɗum darima université guila ko ɓooyi yimɓe ne kasanno ene guldittono yo dañ université to meɗen ɗum kadi fuɗɗanoma makki fuɗɗanoma darima alors ɗum tan hulɓinima liggotonoɓe asi hewɓe kadi liggey mumen perdi liggey mumen entreprise uji liggotonoɗi e ko fate travaux immobilier ko fate fewnude laabi walla maade mbiyama ko mahanno fof yo darnu liggotonoɓe hen ɓe dartima ɗum ɗon tan hay sinno noon wonano Amadou Ba ɗum ene foti tagde gotanen oɗo hawri kadi oɗo ko neɗɗo meɗen ko ganduɗo en ko bandiraɗo kadi ne andi probléme aji meɗen ɗum noon wotandemo ɗo joni ko wallude hoore muɗum par ce que sona ɗum assemblée nationale sen dañani toon majorité tan bone waɗi par ce que kanko so dañi toon majorité ko wela fof waɗat kono tawde kanko waɗi toon en sen dañi majorité en ɓuuri hewde député kala ko yiiɗi wadde toon ko fewani eɗen mbawi salade ko wona ɗum ko kadi hay gouvernement o port maɗo actuellement joni so sen dañi majorité labudde on gouvernement alay saago fusere so futama enen hewɓe to assemblée nationale ɓe labudde naate no gouvernement he sen naate gouvernement he ma en mbaɗo rectifié politique batteɗo kala kene waɗe ko fewani en en ce moment ma en calo so tawi kadi wonko jiɗɗen wadde e leydi meɗen min mbat proposition de loi beele ɗum ene waɗe ɗum noon surtout onon sukaɓeɓe maahi jofinomo on joni min ko sukaɓeɓe fof kulɓinimi par ce que aɗa haali oɗo Sonko way kono mode ni tan hunde jolde adana eɗen mbiyano no wiyete kadi pas d' éléphant pantaloji taha men pas d' éléphant pantaloji juɗɗi et cetera jaaƴi nen ɗumen kawri ono sukaɓe o ganda ɗum ko mode tedde nègre paɗe hoore nde tawne ɗum ɓenni rastaji kewi et cetera voilà Sonkone ko mode tan koko keeɓi kono noon yimɓe yo ƴeew intérêt mumen sukaɓeɓe sa ƴeewi ɓurɓe wotandemoɓe ko sukaɓeɓe ɗum noon ko wasde andude hay sinno on gooti no adan saabu yakare mon mawde e makko saabu ko suka hawna ko change guilo jooɗi ha joni woni joni lebbi jeeɗiɗi ha fayi lebbi jeetati on jii changement sona alhaali no ɓuɗɗo wonde difficile ɗum noon gande oɗo wona oɗo foti wawi wadde développement leydi meɗen ɗum noon tawde en juumi kam nde élection présidentielle wonnode waɗanode en juumi en belsinima wona enen kam ko woɗɓe ɗe par ce que enen ɗo enen gañi kono yimɓe belsinima ha ɓe jooɗima ɗum noon kaɗen ɓe wawde jooɗade ɓoyde ɗo no kaɗirtemɓe ɗon noon ittudeɓe ɗon ko dañde majorité assemblée nationale ɗum noon onon surtout sukaɓe onon surtout kalante réseau sociaux ji ɗi noɓe kaldata ni eɓe kaala hen eɓe ƴetto ɓe kaala ko wona gonga ɓe ndewa hen ɓe bonna hen l'islam ɓe ƴetto hen CRMɓe en et cetera ɗum eɗen poti salade ɗum hay sinno ko ɗum tan saabu diine men o eɗen poti salade ɓe ɗum noon so oto o ari tinne onon sukaɓe surtout ko onon kaldete onon poti tinnade par ce que minen en idi en alhaali amen hanki gasi ko onon liggante ko onon ballate minen ndende maram karen fof gasi somi joni ko seeɗa ko onon min ballata donc onon poti tinnade ganda so bulletin o enen ɗo henna bulletin on kolliɓe de voilà bulletin o nani won wiyoɓe on kadi tawde Amadou Ba e makki gonduno soɓe jiiɗi funtuɗo mbiya Amadou Ba e makki gotum wona gotum Amadou Ba ko banggue mum makki mo adano wona mo joni o makki ala laamu gasi yeehi bolol muɗum
woni ko caggal wuuro arata ɗo muk enen won jooɗo e assemblée nationale hay son jii photo makko e bulletin ji he ɗum ko funtude yimɓe tan pour nawa yimɓe to ɓe jiiɗi nawde yimɓe to caloɗe ko oɗo woni neɗɗo men joni o wiyete Amadou Ba ma on jii photo makko ma on jii kadi natal goɗɗo hen ko lekki puccu han kadi en ngala puccu ko ɓokki joguiɗen ko ɓokki woni ɗo eyyi ɗum tan jinnoɓe haala ɗon wadde attiré attention oɗon assalamu aleykum. WINNDERE.